bandiraɓe sehlaɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe sénégal naɓe e bandiraɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal en gatti ɗo e jewte men koɗo galle ɗo e ayawo men Pindi TV jannade bandiraɓe ñaganade ɓe hitande fayande nde ko gonga ko hitande jaaɓe diine annabi Isa kono saabi koddigal moƴƴal e saabi hakkude neɗɗo e hendude leydi en ñaguima hitande hesande paaɗe nde yo won hitande jaam wona hitande cellal wona hitande arsuku wona yaajede wona sutur aduna e laakara eɗen joddi ɗo e ceerno Gando ceerno joom gueɗal ceerno gendiyanke ceerno battuɗo hakkille e ɓamtare diine e kala kono nawa leñol ɗemgal yeeso woni guiɗo men sene men ceerno Daouda Dia mo Dunde mo ganduɗa yimɓe hewɓe ne gandi ɗum darde mum e golle mum guila e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi hande noon kanko koɗo walla koɗɗo galle o ceerno Daouda Dia mo Dunde o ari koye dow yamirore e dow jokkodiral ceerno Samba Gagnaɗo Ba mo ganduɗa ko guiɗo galle o ko guiɗo haalirde nde guiɗo guila hankkite wona hande woni sababu o noon ko ñalɗi diine ziyara kewnoɗo wadde hitande kala to Dunde ko hikka so Allah lamɗo jaaɓi wattata lawol 17 ko wiyete ko 17e édition o waɗante ɗum yahammum ko ceerno Gando yo welede Allah wone makko ceerno Gando mo ganduɗa ruttima e jomum o tuɗɗima leppi leydi tuɗɗima leppi teddugal ceerno Amadou Thillo Dia walla Amadou Mamadou mo Dunde ɗum noon ko kanko waɗante ɗiɗon ñalɗi ɗum noon ceerno Daouda Dia bisimilla ma ɗo e Pindi TV calmina bandiraɓe bisimillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah subhanahu wa ta'ala e wondude annabi makko sallallahu alaihi wasallam barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e nde jodade moɗon ɗo en oɗo plateau jon e télé men Pindi TV e yo Allah juunan en sababuyeji ɗi yo Allah moƴƴin gueɗe ɗe yo Allah ɓamtu radio ngo amin amin yo Allah ɓamtu télé ɗe amin yo Allah junnu ha juuta amin ko ha yaajana en amin ɗum ɗo kadi ko jettugol Allah koye karalleje kese ɗe Allah addi julɓe ne kutoro yimɓe fof ne kutoro ene ɓeydani en fofo ene ustani en fofo ene ustani en caɗele yo Allah juunu ɗum yo Allah moƴƴin ɗum amin amin Abou Samba Diop min calmini a jarama ceerno Daouda haade men yettade ko jogo e wadde ko mi wiya bandiraɓe tan eɗen jarno ɓe ganduɗa ko kañum goni fedde men wonde toon to Bordeaux e leydi France Ibrahima Barka Ba mo ganduɗa eɗen gandi kanko ardi fedde men fedde Pindi TV toon to Bordeaux e dennangal wondiɓe makko kamɓe kala eɗen jarnoɓe ndeɗo no wi ɗum ni ñalɗinkore ɓe mbiya hatumere hitande woni calendrier mo ganduɗa koye pulaar tan waɗa kamɓe mbaɗani hen ɗum ɓe mbaɗi hen ko heewi nan toon aɓen toon ballita etade yeyde no wawi fodde fof waɗa koɓe ballita Pindi TV guila e bikuji guila e kaskataji e ko nandi hen ɗum noon bandiraɓe wonɓe France e diwan onon kala en jetti pelle men kala ha tengte fedde men toon to Bordeaux hono Ibrahima Barka Ba e wondi muɗum toon to Bordeaux kamɓe mbaɗani nde ɗo hatumere eɗen jarnoɓe no fewi no fewi no fewi so ɗum yawtiɗo en jetti mo ganduɗa kañum woni Amadou Goyel Ba Amadou Goyel Ba jeeya ko cuuɗi men ɗo e Ferlo ɗo wiyete Pattuki kanko Amadou Goyel Ba eɗen gandi kankone kanko jogui jayde wiyetede hono jayde beetawe o waɗi nate kewɗe addande ɗo Pindi TV kanko ne waɗi calendrier addande hen kanko Amadou Goyel Ba eɗen jarnomo no fewi no fewi no fewi eɗen jettamo no fewi kanko nde darde makko e golle makko e balle makko ceerno Daouda haade am yettade ko jogo wadde ko holno jiiɗon Pindi TV toon to leydi France alhamdulillahi rabbil alamin farasenaɓe de e Europe o foof ene puɗɗi yiide hen koye munen alhamdulillah e ɓe en ñagono Allah noon eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah ɓeydata ɗum ha wonta direct amin amin eyyi nde wonno kam toon alhamdulillah Allah ne newni goto fof ne jogui télé mum tan ɗo wawi yebde eyyi télé mum ɗo wawi yebde kono wonɓe keɓata ɗumen ɓurata noon ko tawne wawi Allah newna ha wona direct amin ya hamallah yo Allah watta ɗum direct amin amin tawa on saaha kala joguiɗo to wawata yebde ɗum ene yeeɓa taw mo ala kadi ne wawi yebde ɗum eyyi kono hande kam koye internet e tan yeɓete toon e France eyyi ɗum noon yo Allah ittu ɗum ha wonta chaine naata e aduna o fof amin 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 saabu ne waɗi fayida ene findina ene waɗa fofof ɓesguji amen pop ene jiiya hen kadi koye mum a jarama paɗen koye ñalɗi ñande 5 e ñande 6 lewru février to Dunde ñalawma ceernajo Gando nunɗuɗo newiɗo ceerno Amadou Thillo Dia hay soko mintaji tati ko mbawɗa haalande men e ceernajo
alhamdulillahi rabbil alamin minen de min gandi ceernajo nde wono noon haalde hoore mum weeɓani ko aduna fof yeeɓata kono noon kala ko yonti haale min mbiya minen ko min ko Daouda Daouda mo ceerno Ahmadou Mamadou Falil Atoumane Sawadia to Diadiaɓe Diambala to Agnam Woursire ko ɗum woni asli o walla mbiya Daouda Houley Raabi Tafsiru Diallo Falil ɗum koto babaɓe Siwol eto babaɓe Nabba Siwol babaɓe Siwol Nabba Siwol eto Diadiaɓe Diambalankoɓe eyyi ɗum woni babam eyyi ko ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin ko yettude Allah kanko jinnaɗo o amin jetti Allah ko woni jinnaɗo amen ko min jettiri ɗum Allah saabu goɗɗo no wawno jibinde min o holli min tan ko diine l'islam o holli min ko gandal o holli min ko hulde Allah e laaɓande Allah e wonde julɗo min jettiri Allah noon subhanahu wa ta'ala e ko nehi min ko o gurdam makko o hawri ko e Sirajuddin Alhaji Mouhamadou Abna Saïd radiallahu ta'ala anhu koye ono wallodiri ko adi noon o jotodiri e seeremɓe hewɓe o jotodiri e ceerno men ceerno Tafsiru Mamma Tafsiru Aw to Boyinaji o jotodiri e on o jotodiri e wonɓe seeremɓe hewɓe eyyi ɓemi limti hen tan min teskam komin tawi gueɗe makko ko Tafsiru Aw ceerno Tafsiru Aw to Awde Tafsiru Aw to Boyinaji Sirajuddin kam ɗum kam holliri gati minen fof min kawri hen kanko sosi Daka kanko sosi gesa Daka to wuuro ɗo o kanko ardi ɗon e gueɗe kewɗe e yaade Daka ha joni ene rewi ene jokki fof ko golle moƴƴe ene jeeya kadi ko ɓeydi ɗon kadi lawol tijaniya ko wiyata kanko fuɗɗi kono mo ɓamti ɗon o ɓeydi e gurdam makko o ɓeydi lawol ngol eyyi alhamdulillahi kadi ha jokki kadi o woni ɗon almami kanko adi woni ɗon almami ratib to wuuro ɗo ha joni ko ɓi komo jibini e jati mawni amen on kadi jokki ɗum wiye ceerno Mahamoudou ko on jokki almanagal ngal e wuuro ngo fof kadi ne welti ene jaɓi ɗum ne deeƴi ɗum ene deeƴi ɗum yo Allahu addunanoɗen adda pamodiral ñalawmaji ɗi ñande 5 e ñande 6 février holno lowdi ndi jogoy wade ñande 5 nde ko jogoy waɗede eyyi alhamdulillahi ñalawma o so yonti ñande alarba nde ko Qur'anil Karim waɗe silkeji min jangga silkeji deftere nde gila joni ne fuɗɗe so heddima lebbi 3 leñol ngol fof goto fof ɗo woni hen e musidɓe jotodiraɓe e duuɗe e taniraɓe makko renɓe deftere nde ɓe fof ene puɗɗo silkeji mumen so heddima lewru walla lebbi 2 eyyi so aramane kadi waɗe adaduji waɗe silkeji silmin jima min manta Nabi sallallahu alaihi wasallam ha weeta so weeti wona ziyara o sa noon Allah adda kadi guure ɗe fof guure saɗa ɗi fof gara ka hawrude hen wadde ko ñande jamma ñande 5 nde ala bo woni jamma mawnide jibinaɗo ɓurnaɗo windere so yeehi ha weeti alkamis o wona ziyara o eyyi hol gueɗe foof ina noti to holɓe ɓurɗon wawde jokkodirde hen e holko ɓurɗa yidde wasiyade bandiraɓe jammaji mbaɗi noon saabu heewi yahoɓe jammaji mbaɗi noon tawa ƴettani walla keɗaki ko ponno heɗade ko eyyi alhamdulillahi amin ɗum ne kadi ene e golle he mi ciftinora ɗum kadi daiman julɓe ɓe yoɓe ndeno soɓe gari yoɓe gandu ko Allah ene laaɗo mum sallallah sallam e Cheikhna Ahmad Tidiane ɗum ɓe garani e goto fof no andi no aduna no wayni goto fof e haaju mum eyyi kono kam joom haajuji hen ƴoƴƴo fof kala ɗo ari to Allah jaɓate to duwaw o jaɓate yañat becce mum wasa sohlirde hunde wasa sohlirde gueɗe goɗɗe sohlira Allah ene laaɗo mum ɗum tan woni ko naftata ɗum woni iman billahi ko ɗum woni ko nafata iman billahi ko finde e finande honno Allah heɓorto e honno Nabi sallallahu alaihi wasallam heɓorto sa ari to ɗum heɓoto e to ɗum woni tan ruhu o tina ɗum anda ɗum kapta ɗum heddo noon hankadi fitanu kam koko yaata tan eyyi ceerno Daouda Dia min jettuma no feewi sababu nde seernaɓe men mawɓe adana hanki ɓe gonat fannuyankoɓe to banggue diine l'islam haɓantoɓe diine darandeɓe diine kono kadi haɓantoɓe jagguittagu ɓe gona gendiyankoɓe eɗen jetta mbaɗono ceerno Samba Gagnaɗo mbaɗono ceerno Saydou Nour ibn Alhaji Mouhammad Lamine Bama Patigalon mbaɗono ceerno hono Alassane Dia mo ganduɗa komo bosiyaɓe waɓeno ceerno Mahamadou Samou e bandiraɓe hewɓe a haali ɗo joni hoorema a haali diine kono askine hoorema ha Diadiaɓe Diambalankoɓe firti ko aɗa andi hoorema alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno neɗɗo ene yiɗi to immi ndeysan eyyi surtout kadi immi koɗo moƴƴi koɗo farnorte ɗum kadi ɓuuri welde farnorade ndeysan eyyi aɗa wawi immade ta yiiɗa jokkodirede kono kadi sa immima aɗo jiɗɗa koɗa andi kadi nokku o kadi koko hewɓe jalti hen ko leñol kewngol jibingol ko heewi Diadiaɓe ko hewɓe e fof ko toon yalti eyyi ɗum noon alaa sago ɗum min beltoro ɗum nde wonno ceernajo o haw yeehi o wiyata ko ceerno Diambala
e ɗum noon ko lefol wonno kala jamballanke so yehi ha woni kañum mawɗo e leñol wiyata ko ceerno jambal jajaɓe jambalankoɓe joom galle en ɓeeɗo joni nen gueddaɗo so jignaɗo muɗum Daouda Dia en haaru nen kala nde kalɗa haalande ma ko jajaɓe jambalankoɓe jajaɓe ne keewi kono mataw jambalankoɓe ne jogui hen gueɗal ngal famɗande fewi mataw alhamdulillah rabbil alamina de ko hunde ɓoyde gati nder asko e tarih he ɓe mbiya jajaɓe ɓe ko guila e jawo ogo jajaɓe puɗɗi jawogo andi jawogo nde wona joni kono amma noon civilisation ko e waliyagal e diine l'islam ma diine l'islam nde ari nde civilisation waɗi eyi nde wonno kala kone wiye civilisation ko annabi sallallah alih w sallam fuɗɗi civilisation hanka ɗum noon woni ko yahata ha joni sa yi on saaha ne warodire ene heftodire e gueɗe ko majjere majjere noon koko bonnata tan e kono kala gilande civilisation ari o annabi sallallahu alaihi wasallam cubaɗo e barkeji cheikhana ahmad tidiane e deeƴɓe cheikhana oumar radiallahu taala anhu ngari kolli yimɓe laabi goɗɗi l'islam ne woodi jokkere enɗam ne woodi wadde fayidagal ne woodi hersude wadde ko boni ne woodi e rentade toñje ne woodi ɗum ko l'islam joguinde ñawore goto fof kadi waɗa fayida e hoore mum ay wadde fayida e hoore ma hattama hulde Allah hattama andude sal hattama jokkude enɗam ma ɗum ɗo fof ko l'islam yamiri ɗum eyyi a jarama nene men Hadja Mariame Dia nene Samba Gagnaɗo en calminimo omo weltoro ɗum ɗo no fewi no fewi no fewi wadde ceerno Daouda so neɗɗo tawima ñande 5 e ñande 6 nde toon to Dunde nokkuɗo mbotuma Dasa kawiraɓe e babaɓe e denɗiraɓe almuɓe honoma ɓe jangguiɗɗa guila e baydiyagal ha ɓe canɗiɗɗa ha e sernaɓe ma gaari so tawima on jamma holno jogo yiwdema eyyi so wona hankkadi tawan hankkadi réseau o yeehi saabu tawan ko weltare heewe e amen eyyi ñande mum ko tawan amin jindi jiiɗa goto fof no fuutanke no wayni no fuutanke wayanno ni fuutanke ala ko welata ɗum so wona teddungal tawi ko fuutanke o de kalami ɓi fuutanke o ala ko andi so wona teddungal nde wonno julɓe sa noddi julɓe fasiraɓe ma ɗa garema hankkadi ɗum so wona tan leloɗa maaya on bel welto ala ko foti min jetta Allah no feewi julɓe fof ne notito ɓe kala ɗo ɓe joni ɓeeɗo ko ɓiɓɓe amen banggue asko ceerno Daouda Dia en ɓen ko bandiraɓe men Harouna Moussa Dia en ceerno Alassane en ɓe fof koye daariɓe e gueɗe he nden gueddaɗo ko mawni amen debbo banggue yummum ko jajaho ko cosowo yummum ko bamakko ko cosowo ndo ko jajaho ko jambalam minen fof ngo ndendi asko kadi minen fof jiiti kadi amin jotodiri yimɓe ne jiiri taw jotodirani jinnaɗo amen o ko toon wonatno aranno ko ceeɗum kuuro wonata to Bosaɓe ɗo kadi aɓe nangui ɗum aɓe tengtini ɗum aɓe ndeni ɗum noon ceerno Daouda a jarama bandiraɓe nani paami mi wiye ceerno Samba tan so nden yontoyi ñande 5 e ñande 6 février faya ko Dunde Kouseri so Allahu lamɗo jaaɓi e ñalawmaji diine ñalawmaji fodde ñalawmaji ganni ñalawmaji teddugal ɗi ganduɗa waɗante ɗum ko yarahan muɗum hono ceerno Amadou Thillo Dia walla Amadou Mamadou bandiraɓe Dunde naɓe e guure cawdiɗe ɗe département Kanel kala Ferlo Lowre e Ɓundu e kamɓe kala damga e guena foof ina nodda hen keewal e peewal noon ceerno Daouda hokkongol ma cekkitol faade bandiraɓe eyyi ɗo joni kam ko wonko jejjitmi seeɗa tan nde wonno bisimilla artu hen ko to kalami ɗo kalami koye e konngol e ɗemgal halifaɓe amen ceerno Mouhamadou Dia o woni afa amen o woni khalifa galle o ceerno Mouhamadou Dia o woni imam ratibde wuuro amen to Dunde koye ɗemɗe mabɓe kamɓe e miñiraɓe mabɓe rewɓe e worɓe e miñiraɓam rewɓe amen e taniraɓe ceerno Ahmad Thillo rewɓe e worɓe fof ko ɓen goni teddinirteɓe ñalawma o ko adi foof e dendagal kadi wuuro ngo fof Dunde foof ene teddinire ñalawma o e dendagal guure takkiɗe ɗe pop ene teddinire ñalawma o e dendagal groupe aji WhatsApp ɗi jotodirɗen ko tugui koye enɗam jajaɓe to ceerno Harouna Moussa Dia ceerno Alassane Moussa Dia ne heeɗi kam onon enɗam jajaɓe foof ene teddinira ɗo e enɗam Sinthié Diambala ene teddinira ɗo e enɗam ceerno Ahmadou Mamadou Falil Atoumane ene teddinira ɗo rewɓe worɓe e dendagal groupe aji ɗi Allah wadduno en fof ene teddinira ɗo enɗam yiɗodirɓe saabu Allah ene teddinira ɗo e groupe aji ɗi pop eyyi galle men Diaba Liduɓe ɗon yum nenam jeeya ceerno Bachirou nen heeɗi khalifa to Diaba Liduɓe en hetti kam Diaba Liduɓe fof ne teddinira dendagal Hawre fof ne teddinira Agnam Wouro Siré naɓe fof ne teddinira dendagal julɓe aduna o pop ne teddinira gure men Fouta ɗe pop Yarimale Hawre Lobali Hadebere Cañaf
Yasillakke no yaari ha ɓulu mbabba ha ɓulonkaaji dendagal fuutankoɓe ferlo hay goto heddaki fof mi teddiniraɓe ñalawma o mbiɗa wiya ñalawma o ko ñalawma mabɓe ko jiyara mabɓe min ñaaguiɓe hen duwaw nde Allah yettinanta en timminan en ɗumen mi weltanimama eyyi mi yejjitata ɗon o feddam de fedde Fatimata Binta Rouwa fedde Fatimata Binta Rouwa aɓe keeɗi eyyi yo mbaɗa feɓe gonɗa fedde Pini TV kadi fedde Fatimata Binta Rouwa mi salmini on mi juurima on kadi mi weltiniri on ɗo ñalawma o a jarama teddiniriɓe ñalawma ko wondiɓam ko liggodiɓam a jarama ceerno Daouda Dia mo limti kala juuma bandiraɓe kala mo nanani inde mum ko kañum fuɗɗora haala ma feewi siftinde bandiraɓe tan ñalɗi ɗi ganduɗa ko ñalɗi diine ɗi ganduɗa waɗante ɗum yaaha mum ko jignaɗo men ceerno Amadou Thillo Dia walla mbiyama Amadou Mamadou mo Dunde hikka watta laabi 17 lawol 17 ɓiwol so Allah lamɗo yettini waɗata noon ko ñande 5 e ñande 6 février toon to Dunde bandiraɓe kala noda e keewal ɗo miɗa jaaboɗo noon en calmini Tidiane Tafsir Thiam mo ganduɗa jaaɗo jaaba gonɗo toon to France e dennagal bandiraɓe ganduɗa ko gendiyankoɓe Mamadou Lo en omo ganduɗa kañum woni hono Ibrahima Thiongan en Sada Mangan en bandiraɓe men Orléanaɓe kamɓe kala eɗen calminaɓe e omo ganduɗa ko Ibrahima Deme ɓi Aboubacar Deme kamɓe kala en calminiɓe en jetti noon Ibrahima Barka Ba mo mbinoɗen joni woni ko toon to France to wiyete Bordeaux kañum ardi fedde yiɗɓe Pindi TV kanko waɗi ndeɗo haatu mere en jarnimama kanko e woldi makkala gila e koɓe mbaɗi ko wayno laafaji en bikuji en gam wallidde haalirde nde ko noon kadi jettirten Amadou Goyel Ba mo ganduɗa jeeyaɗo pattuki e nder ferlo kanko ne o waɗi ndiɗo jeenari ina wonde nate kewɗe kala gendiyankoɓe leñol men ɓe ganduɗa ko dillanoɓe Pulaar dillanoɓe diine kamɓe kala ɓe peeñi hen ɗum noon ceerno Daouda Dia mi weltanimama alhamdulillah rabbil assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi